Muhammadu sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkure yiɗɓe mum jaɓi Allah njokke Ahmada yew haala maako wo Allah tan woni golle maako wo sunna tan tijjani o ne o jokku tan waɗi julɓe ndenti Muhammada Alhamdulillahi rabbil alamin en jetti Allah no feewi eɗen jettuno Allah ko yawti ko kadi hande kadi en ɓeydima yettude Allah nde Allah wurni en ha tawni en e anniya ceerno mbo anniyino e oɗo jama wonde ko juma ɗimmo e nder jumaji wuro ngo en jetti Allah nde Allah tawni en ɗum en jetti Allah kadi tigi rigui nde Allah waɗi en e dental Madina Gounass nde Allah waɗi no juuɗo ceerno Hadji Mouhammad Saïd radiyallahu ta'ala anhu ha e julɗo khalifa makko o mo gonɗen Allah kadi muñani en ha kawruɗen e oɗo ñalawma hande tedduɗo mo ñalawma tarikh yanke e nder l'islam enen ñaagui Allah kadi yo Allah tawni en aljumaji ɗiɗi keddiɗo ɗo desinno kanko ceerno juma sharaba o nde udditte e juma misra foof yo Allah tawni en enen gonde ceerno men Allah ɓeyda kadi cellal Allah ɓeyda hattan yo Allah waɗi en kadi almuɓe enen de en gandi en jetti Allah kam almudagal ko hen dañal aduna woni ko hen dañal lahara woni oɗo jama e ko enen ceerno halfinno en julnu ɗum ko noon tigi en nañino no haaliri ni jama o banggue almagal jumagal ko ceerno men ceerno Mouhamadoul Bachir mo ceerno Ousmane Thiam on woni o woni almami enen ken lomtotoɓe tan so tawi o tawaka kono kanko woni almami inchallahu taala en jetti hen Allah en beltima hen kadi no moƴƴi inchallahu taala. Assalamu aleykum rahmatullahi taala wa barakatuhu. Eywa ɗo ko leegal sifaw ngal ceerno sinciri e konngol Allah e sunnanol Allah sallllahu alayhi wa sallam so tawi woni jumre ala hen angal yaade duuɓi capanɗe joyyi e duuɓi tati e lebbi alhamdulillahi rabbil alamin nde ceerno sosingal nde 71 o darima ɗo pete ɗo o wi beddo gummotoɗo hirnangue o ene fayi funnangue kala ko heedimo banggue rewo ko leegal sifawu so Allah jaaɓi noon ha guertoɗe jara e maayo Gouloumbou ngal ɗo leegal ko sifa wiyete kono wona leegal koye gallam tawa tugganma oñere faade hande oɗo jama woni premiére e jamaji e nder sifaw hande ɗi goni jeegom to ɗi goni jeegom ɗo kanji fof no ɗi poti oɗo woni mawɗo omo joguino noon anniya mawɗo e wadde oɗo juma hawɓuradani kono ko Allah hodiri fof ko ɗum wonata Allah noon hawridini en hande kala ko eɓɓi o waɗi ceerno Tidiane sona ɓeydi ala ko ustata hen Allah noon hoddiri yamiri mo wiyanno ko pullo ko kersowo ko almudo timmuɗo o udditani en juma hono ceerno Ibn Oumar ceerno e ko ɗum ɗon Allah addiri en ɗo hande oɗo ñalawma eɗen jetta Allah subhanahu wa taala nde Allah kadi tabaraka taala ɓeydanta en ko ɓuri dani jeyse sukaɓe sifaw e mawɓe sifaw foof ene poti weltare ene poti kawral ene poti anniya alhamdulillahi rabbil alamin hay ella goto ala hen fof ko hunde wotere alhamdulillahi rabbil alamin so tawi juma fewnama Allah fewnani en juma rokki en uditani en koye nawrata en yeeso ko kawral e timmal e fewde e laaɓodirde to Allah inela ɗum e heddade e yamirore ceerno inchallahu taala ko ɗum tan nafata ene gooɗe hawti oɗo jamma gursiraji ngari leɗɗe ngari kamfuɓe ngari Allah waɗi juuɓalama juma e gardogol ceerno Ibn Oumar ceerno ene henni ko ceerno Ibn haali ko juma ka halfinama ɓesgu Sidi Elas Ali Thiam e gardogol ceerno Bachir mo ceerno Ousmane Thiam on ardi juulan juma o so on ala ɗo ko gonnoɗo julnuɗo ko on hollum ceerno Hammat Diallo e waldi muɗum wadde Babagal Diallo oɗon ñalawma ko ñalawma mawɗo ko ñalawma l'islam ko ñalawma diine ko ñalawma ɓuural ɓamtare mo ganduɗa julɓe kala kawri hen e jibbandiramen ɗo to Wellingara to Basse nokkuji kewɗi machallah en gadi hawride ɗo moƴƴere Allah nde ganduɗa hande oɗo men yanta hawri e uddigol juma ɗimmo ko Madina Gounass ɗo e leegal siwabu eyyi noon tigui ɗon ɗo ceerno Ibn Oumar Tawde haali ɗo ɗo wasiɗo ko hunde ganduɗa so waɗama kala renɗo so waɗama kala hunde kala koɓe ƴettiɓe jarata yeeso kawral e naggodirde kala ɗo ɗum waɗa Babagal Diallo ɗum ɗon hunde nde ɓe ƴetti kala yarata yeeso sa ƴeewi hande juma mawko Madina Gounass eko woɗɗi hande ɗum wolo kiloji 4 kiloji 5 jaaha ha toon wadde hande no ganduɗa ɓe cellani ɓe mbawi hande kaɗo jama no ganduɗa ko yaraɓe koyɗe mbawi hande kaɗo juma wadde noon ceerno yurmi ko julɓe yurmi ko dental ngal yurmi ko almuɓe ko ɗum saabi noon e on saaha noon o waɗi oɗo juma rusti kadi waɗi feere kadi ha jama ka uddira beele kala mo heɓani yaade juma makko Madina Gounass ara juma ɗo e leegal siwaw sa juuli to e sa juuli ga
fof gotum ko Allah tan won ɗon ko nelaɗo won ɗon ko yamru ceerno wona wadde noon hamde o ko ñalawma weltani fof eɗen jetti kadi Allah jaɓala wolle mo ganduɗa kañum e jama ka rutti kadi e hande kadi oɗo uddital juma ka waɗi hen junggo makko machallah ko fati kumtari nde ganduɗa beele kala julɗo kawruɗo hen waɓeɗo kumtari ko Allah jaɓala wolle en jettima kanko dennagal waldima ko Allah jaɓo jayen ko ɓe fof kufno golle ɗe haɗe jetti oɗo saaha e wasi en ko wasi mo ganduɗa moccen wacciro ñande foof sukaɓe leegal ngal sukaɓe wuuro ngo ha tengdi leegal ngal kamɓe kala yoɓe noota e jamaka to wirdu to juulu e kala kala yoɓe noota hen moƴƴi so notima hen kamɓe janggo e jaam kamɓe ɗontata mawɓe ɗum ko hunde ganduɗa sari ene jamir ɗum semi ene haal ɗum kala juulowo yo yahto juma kala birdo yo yahto juma ɗum ko wasi amen min hooram kaala o wasi guilade hooram yoɓe tinnoto hande mawɓe puɗɗima tampude beele janggo e jaam mbawa wallide mawɓe so mawɓe dondino ko suka wawa ɗum heptude hunde wawa yahrude yeeso eyyi ɗum tigui ɗum haalama Baba Galle Diallo sa ƴeewi heccanki tan taroɗe ɗe nannama ndiyam madame robiñaji ndiyam nannama hen wadde en anni a ƴetteɗe ɓe ganduɗa ko rewnoɓe laaɓal nokku o taw ɓen dayman ko rewnoɓe ɗum tan jiida hande a yi hande ñalawma hande o nde uddigal subaka law rewɓe leegal fof gaari machallah pitti jama o e saraji ha laaɓi wadde no banggue duusuji e ko nande so Allah jaaɓi leegal ngal e sukaɓe gandi kala ko faate facture jama o ko faate laaɓal jama o maɓe ndewata ha tiiɗa ɓe ƴetta yimɓe ndena ɗum jogona ɗum jogona juuɓe kala inchallahu wadde wonde Bocar Mabel wi Daka jetten bacco kattanɗo joom bawɗe jurmotoɗo o nokku ceniɗo cuɓiɗo laatiɗo dewiɗo jomiraɗo kaaƴe towɗe jimtaɗo nokku leɗɗe cukkuɗo ɓuuɓɗo ɗiɗi lebbi keblanteɗo sappo e goho lebbi jeewowo sappo balɗe jewtowo ha cikka o wona eggeteɗo capanɗe nayyi e tati waktu juuleteɗo sappo e jeetati wasifa joɗanteɗo asru jumaji gotol joɗanteɗo ujunaje gorko noddinowo kala nde juula ceerno ko bajatoɗo kirjinowo juɓalo ciftinowo duwawuji e wirduji cakkitowo Qur'an bajjotiɗo jangueteɗo eske Daka o nokku Allah kawniɗo hiɗo faaɓe timmuɓe kala gadi ko jankiniɗo lamɓe towɓe goto kala ko lestikiniɗo anduɓe hoolaɓe Qur'an ketteteɗo dental worɓe meɓe Allah gordoteɗo muñɓe yaajɓe ha goto wona kaɓeteɗo hayso he ñippel wondiri goto kala ko jaftotoɗo so wasifa joofi silsil belɗo cillo duworteɗo so salatu yoni ɗoyngol ala kedirteɗo daade belɗe labte gamboji kammo towɗo wirde duwe ceerno ko bajatoɗo bandaji siraji labteɗo ko jooɗiɗo jertinowo hirjin eylonde ko tawaɗo dontoɗo wi nder mona paltotoɗo fulfulde lamɗoteɗo o ceerno jangtotoɗo million ngaji woɓɓe wurtunoɓe suna ɓurnaɗo nde jonde e juuɗe ala keppo gimmotoɗo mi yoɗama gal dental kala mo jiiɗa ko beltiɗo yokle leyɗele goto ka woni titoɗo jeese jalɓuɗe labɗe yeeso khalifa kettaɗo diƴƴe belɗe dahmude kala jaɗi hen ko beltotoɗo caleji ɓuɓtoɗo kala pawtotoɗo leƴƴi yimɓe goto kala tino tiddinaɗo eske Daka o nokkala kawniɗo yimre Bocar Mamadou Guissé e sawtol Amadou Samba Lo nanguileñol ɓuɓri yontaɓe Allah jarama on jarama Muhammadu Sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkuɗo yiɗɓe mum jaɓi Allah njokke Ahmada